wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama. Kadi en garti e windande meɗen wonande ñaaguinoɓe en yo balle no jiiri limto e hijjo. mi wino on noon komi gooto ɓe hen ñaaguima yo jangguine pular o. mbimi eey, ɓe kadi ñaagui limto Qur'an arab, mbimi eey. on eey noon holno mbaɗami hawa wona ko ni woni mbaadi muɗum. ɓeeɗo janga yontere, so timmi koɓe jangi ko ɓe jaaha ɓe deftoyo ɗum yontere rewore hende, ɓe kadi gara janga arab o. Allah wallino en noon ndeɗo yontere ɓennunde ko jangganno e pular ɓe jangginano timmini lowdi mumen. wadde ko janggano ko ƴette ɗum oɗon janguito ɗum, oɗon binda, oɗon janga, nde gartoyanme moon taw on ɗiggini ko wonno ɗon ko. onon kadi jangoɓe Qur'ana arab ɓene, onon kadi ƴette kuuɗi mon e carnet mon. eɗen ganni enen kadi ndeɗo yontere aset, alet, altine, talata, alarba, so Allah jaaɓi onon jeeyi. heddi noon ko jangde nde mbasen heñade, mbasen heppude. jangde namdaki heñade heppude, ko ɗiggere nde namdoto. kala ko janguɗa hen teskuye ma wona hen ɗigga. sa wiyama ya windu ɗum, binda ɗum. so windama janga ɗum. ɗum woni jangde. jangde ko janguɗa ko, sa yi ɗum ganda ɗum. sa yiyama ya windu ɗum, binda ɗum. ɗum woni jangde. kono sa jangi hande, janggo jiiya ko janguɗa, aɗa namdo ɗum, ɗum jangde nde jangaki taw. ɗum joni noon ko kala ko janguinmi on taw oɗon paama ɗum, ɗigga belto. janguinowo weltorto ko yiide janggo mum o ene ɓeydo to faamugol e to wiyagol windugol. nde jangde noon ko jangde codol mbaɗantimi on inchallah. jangde codol nde wonno en joodaki nokku goto. nafata noon ko waɗe heblo yawngo, jawa yiide bindol, jawa wawde windude bindol. ɗum noon heɓorto sa jangguinama mbasa amde, ƴetta kuɗol ma e carnet ma, aɗa wanjito ko janguɗa. min mbami ko ara mi janguinma. somi gayni janguindema, an hedditi e hoorema janguina hoorema. saabu ko no waɗirte ni ko mbaadi ndi jawata wawde, ndi jawata famde. ɗum noon waɗe par seeɗa seeɗa, jaaden on seeɗa seeɗa, kala ko ɓenni hen ɗigga. tawa tampani, hattama yaade haajuma, hattama ɗanade, hattama ñamde, hattama hay hunde. aɗa janga aɗa gollo, aɗa janga aɗa gollo. yo Allah hokku en nandirde e famodirde. hande noon eɗen ganni janguinoyde alkule men Qur'ana arab ɗe e sifa daɓɓo tonganoma ɗum lawol gotol, anne kadi mbawa ɗum jangude e windude. ƴette kuuɗi mon e carnet mon. so windama mbañoto ɗon, janggon ɗigga. o ko musidɗo mon guiɗo mon alamudo mon nder e boowal yayali kaw Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. so hoddirama noon Allah waɗi a saggi hen hunde, noddu en e 00 221 77 906 14 81. keɓa en WhatsApp o, ngara kaala saggere ma mi sagguinma. a saggay noon alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama, wassalam.